hay fuɗɗaade. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Haray ɓaawo yettugol meɗen Allah subhanahu wa ta'ala, du'anoɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weltanoɗen mawɓe meɗen, mawɓe Fuuta Jaloo, jibinɓe en e oɗo diina l'Islam, nehi en e oɗo diina l'Islam. Hiɗen ƴettira konngol meɗen e yurmeende Allah ka kiikiiɗe meɗen hannde ɗo, e yurmeende makko kanko subhanahu wa ta'ala, yewtude fii ko wiyetee kalimatu la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullah. Ko waɗi noon ko kalima ɗo woni konngol aranol e konnguɗi haaleteeɗi nafa joom muuɗum. Waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, kala mo sakkitoode muuɗum woni konngol wiyeteengol ngol la ilaha illallahu, o naatay aljanna. Ɗen toro Allah yo Allah arsuku en timmoode moƴƴere, o arsika en oɗo aljanna. Haray kalimatu la ilaha illallah on ko ngol konngol woni adiiɓe sakkitiiɓe ɓen ko haali. Hingol fuɗɗanoo haaleede fewndo baaba meɗen Aadama alayhi salatu wassalam, telen ka ɓiɓɓe Aadama, haa fewndo ɗo nii, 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 hingol jokka, hingol haaleede, hingol yamiraa yo ngol haale. Ɗum noon haray la ilaha illallahu on hino mari firo. La ilaha on ko naafiya jami'a ma yu'badu min dunillah, illa Allahu ko musbitan al ibadatu lillahi. Haray yani ko firtata nder ton, la ilaha illallah hina mujarradu kalima on toon a ɗaɓɓeede, haalugol la ilaha illallah. La ilaha illallah no mari nafoore, no mari firo. Si a yi'ii adiiɓe ɓen no woodi wi'unooɓe wakkilaaki haalde haala kan, sabu hinaa ka mettu haalude, ko sabu anndugol waawataa hunnande haalugol haala kan, sabu jaɓataa waɗude ko sariya on wi'i kon fow e muuɗum. Ɗum noon, la ilaha illallah on ko naafiyan jami'a ma yu'badu illallah. Ɗum noon, mo wi'i la ilaha illallah ko himo haani hara o rewata, o barkinorta, o du'orta, o moolota ko si wonaa Allah subhanallah. Illallahu on ko o tabintinana Allah gooto o dewe ɗen, tawata ko Allah gooto o rewata, ko on tun o du'orta, ko on tun o hirsanta, ko on tun o hulata, ko on tun o barkinorta, ko on tun o mooloto, ko on tun o waɗanta denndanangal dewe makko ɗen. Ko waɗi noon sortugol gokkun e muuɗum no wondani e sorɗon e masiibo e albalaw hulɓiniiɗo. Ɗum noon, illallahu on ko ɗum o lanndotoo fii muuɗum. Kono noon no karamokooɓe aduna on fof fottiri noon, la ilaha illallahu no mari firo. No mari sartiiji kadi, surutuuji ɗi la ilaha illallah ko sartiiji jeetati. La budda, ko haanani kon neɗɗanke on fii yo woni julɗo, o wi'a himo anndi la ilaha illallah, tawa himo anndi ngo on firo.